Ville Air. Eyi question to mbiɗa est ce que Poulé Demba Law ene paari wonde maire non maire Poulé Demba Law parani wonde maire te meeɗani hoyɗande ɗum meeɗa miijade ɗum par ce que maire ne waɗi critére uji muɗum est ce que critére ɗi ene yaade profil Poulé Demba Law ɗon kadi c'est à revoir ɗum kam ɗum waɗi Poulé Demba Law waɗani essayé par ce que saɗa wona maire minen exemple hoore fonde waɗi 14 villages 14 village o Poulé Demba Law anda hay 4 village mo ganduɗa gonɗe hoore fonde ni wontomi anda toon ti Dabiya mi meeɗa yaade Dabiya to nere kadi hoode kam mboɗo andi ɗum Jalañol gotol men mi yaa toon donc les 10 villages o kam mi haalani ɗum te hay minen village amen e nder leeɗe ɗe won leeɗe ɗe mi anda no feewi hande somi ɗaccama mi majjat donc somi wi mboɗo wona ɗum aɗa andi mataw ko yidde hebde titre tan hande mi hokkuma exemple Omar Doro Kume aɗa hande wiya wona maire hoore fonde so woni maire hoore fonde il faut que pour min il faut que o jokkodira les chefs de les 14 chefs de village comme ça chaque 3 mois min nde no jiirumi on foti ɓe poti joddade soɓe joddima maire hoodo wiya minen de min ngala poste de nala maire Dabi o walla maire Wuro Wongo wiya min ngala poste de santé so ñawɗo amen ñawi somin dañano min jolne sarre walla mbaba yetto taw e souffrir goɗɗo hoode o wiya minen e dene min ngala érect coura par ce que sécurité hande ala wuyɓe ne mbawi naɗo mbara min en même temps par ce que bowol ngal ala saraji wuuro ɗi ngala coura goɗɗo o wiya minen nde min jogui ndiyam min ndiyam amen ɗam ne manki ma jalta galle jaaha robine bedda walla goɗɗum dal goto fof haala mais ƴeewe so ƴeewi onon fof son joodima oɗon gandi ko woni priorité avant tout c'est la santé wiye poste de santé o woni priorité onon an maire o binda en jogui to nawata to on kadi nawa toon ƴeeyon avant tout poste de santé o waɗa poste de santé so waɗama ko ça concerne les 14 villages encore go foof kadi ne andi tini nde poste de santé waɗata tini nde so jeere kadi watte kadi ko jeerde kadi tini nde watte hono ala hande ɗum ala to men to maire ɗi go fof tan finat wiya ɗani foti waɗede walla goɗɗum so ɗum gasi sécurité rewi hen wuuro ngo ganduɗa yimɓe ne mbawi nadde ma tout momma mbara yimɓe on kadi ɗum kadi toppite so gasni ayi waɗe étape par étape so yonti billahi hoto 5 ans o yonti wuuro foof maayi hen hoore muɗum tawi ko ɓayri ko 5 ans wonno mandama ala mi foɗanaki hol foɗantoɓe taw mbo namdima min namdalarte ma hol foɗantoɓe hande nde o ari ɗo min jindirini o wi komo yiiɗi wonde maire mi haalnimo ne ko ponmi haaldemo ko par ce que kalami ɗo koye Sénégal mi haalani e nder suudam mi haalani e Salam mi haalani koye aduna kaldanmi aduna foof kaldanmi somi wi Sénégal tan kala ɓiɗɗo Sénégal woni hande ko an kaldanmi min de ko kalamomi ko tan hande ko ɗum woni mi jaam to gonmi ɗo ni min min jogui mouvement wiyete ko élire notre maire mais ko point d' interrogation ngaji tati min mbaɗi hen par ce que woni holi on min gandata ko Allah andi par ce que min keñaki ɓe kalɗaɓe hay goto yaltani wi ene yiiɗi Siley Simo Gilles Simo mbiɗa one yaltani e média ji wini yiiɗi yaltani waɗi lancement mum hande ene yiiɗi haali noon ɓe mbi adan ɓe mbi koko yimɓeɓe mbi noon ko ɗon fenade tuggi mbi o yomo yiiɗi min kam min joddima o wi kam omo yiiɗi wadde représenté parti Pastef de la commune de Oréfondé min kam o wi kam noon minne mi andinimo pour l'instant min mi ala choix taw par ce que min wona min tan sohla par ce que adi foof ni ko joni mbattanmi somi dañi ko joni jinmi wattude mi watta wodde Oréfondé par ce que minen ko président min gota maire min gota France min gota tan ko affaire présidentielle walla législatif so yonti kadi mboɗa change ɗum wotere mais mboɗo yiɗi arde ga wadde campagne so yonti noon haɓe jalti hami yi profil aji mabɓe hami andi kala jiɗɗo taw so woni ene nafa commune o Poulé Demba Law est prêt à tout pour walludema jarani ɗum namda he mbuɗo hay goto ma kuppu jarani ɗum kuppude biye mum ma ar ma wat campagne wadde joomum campagne eyyi mi wiyani noon yo won Oréfondé najo yo won Dabiya najo yo won Hoode yo won Jalañol et les autres 10 villages to wawi wonde ɗiɗo 14 villages o foof taw ko nafowo Oréfondé tan Poulé Demba Law paari pour yadude ma an kaldanmi an jiɗɗo wonde maire o taw ganduɗa sa woni dans les 14 villages mi fawa e Oréfondé tan mi fawa e to fowani ga somi andi kadi so yimɓe taw so gandi Sénégal fof andi sa woni ko nafoore commune o Poulé Demba Law est prêt à te soutenir est prêt yadude ma jamma e ñalawma suba hay kikiɗe woppa haaju mum e hammuji mum e liggey mum ara walluma an jiɗɗo wonde o point d' interrogation noon par ce que mi anda on taw mi anda Oumar Dorgo mi anda fan ɗo kaalo haalade kam ne jalni par ce que adini wiide kaka jalni par ce que minen nde natami Aly Ngouille Ndiaye nde min naddani contrat te Aly Ngouille Ndiaye hande nde naɗi wonde président Macky Sall nde wona contrat woni hakkude mabɓe woni hakkude mabɓe tan komo liggo omo wallodira e président Macky Sall eɓe liggo Sénégal ko wona contrat woni ɗon sinon contrat gasi wiye woy sayo hono contrat ala hakkude mabɓe minne kayne aussi wona contrat woni hakkude amen par ce que min nde joddimi e président Macky Sall palais min Poulé Demba Law o heure tati min kalta
wawi o heeɗo kam min joddima palais nde min joddi palais o mbimomi ko président hande ko an sohlimi a ɓooyi rewde ministére uji ma foof noddi kam hande noon Allah waɗi en joddima ha jeeyi sababu ko maître Nafissatou Cissé hande en joddima mboɗiɗi noon dokka kam mo ɓaggimi mi wiyani yo nafam mi wiyani yo wonnam par ce que so tawi ko baɗal mbi président a wawa waɗandimi ko Allah hokkanimi par ce que so tawi ko galle mi fin tan taw mbami jogui étage tawi ko oto ne mbami jogui occasion ngaji donc kala komi rokkuɗa ham ko supplément wonata donc noon waddami neɗɗo ɓaggimi pour janggo e jaam somi ligguima yiya ko liggotomi ko somi waɗi hunde anda mboɗo liggo par ce que liggo ya andane ya tinane kanko président wadi wiide foof ko Ablaye Daouda Diallo o wi kam Cheikh Kanté jogui affaire mouvement so mouvement balani nde konmi France jaami o neli ko o wi kam sa yi maɓe jaɓɓe nde no wirnoni kanko président ko noon ɓe mbaɗi nde jaami toon Diallo consul o waɗi ko délégation gari ari salmindem e rebismade par ce que gartumi koye gallam par ce que ɗen balɗe woni mbaɗmi déclaration e TFM France mbimi arti gartumi koye gallam yaade ɓe mbi yaade bonani boni ko garta taw ala ko gadduɗa min mi yeehi hono ko gartumi koye gallam donc noon min hay son bisma min bismoro hooram mbimi toon France mboɗi wadde mouvement ɓe mbino min jiiɗi ko keddoɗa e section he e parti he mbimi sago Allah sago moon par ce que mi arti tan komi arti Jassim toon mi liggodima e mabɓe ne mbaɗa andi yeware ala hen ala mo darami kayne tukko to wona mo darmi tukko toon to France to ɗon nde gartumi ɗo nde gummimi to président nde mbimo mbo jogui ha nden noon min Fouta mi fayani Fouta so Allah ha mi ala Fouta min mi Fouta mboɗani wona mi ala Fouta mais politique am yetta e Fouta haadi ko Dakar nden ko Dakar joguinomi no gondumi Idriss Seck joguinomi mouvement ji joguinomi foof dal ko Dakar e France e Moura Sow Dakar e France et partout dans le monde sauf Fouta par ce que Fouta mi fayani toon joni noon ni woni kisa mbimi ɓayno waɗa kalam président mbimomi somi yiiɗi wadde lancement mouvement o wi Cheikh Kanté kañum joguino nden mouvement ji lancement mouvement ji noddumi Cheikh Kanté somi noddi tan haalumi komi famani je suis en réunion je suis tatata je suis ga mbimi mbolokin mumi direct noddumi Ablaye Daouda Diallo noddumo mon heeɗi kam mawo heɗomi par ce que noddumomi nde o wi kam ko je suis à Bénin mi yeehi to mboɗo ga hande jam kankone mbanmi ɗo côté ɓe mbi noon Allah uddata damal udda falantere artira rido par ce que il faut ko ɗaccuma damal tan no pofirɗa te heewi sa wone parti pouvoir a yeehi a arti ɓe mbiyata an hankkandi ko jogo paɗe mais wona Poulel Demba Law ñande hen min jeehi Aly Ngouille Ndiaye kadumam ko gandudem Aly Ngouille Ndiaye jaami min joguino mariage hedde leegal amen ɗo ari miñi ko goto ari ɗon miñi ko sehil makko bandi Mamadou Ndiaye wiyete on heɓɓiti wi kam kisa an mboɗiɗi e gasi on wi kam min de mboɗi liggodira e grand o mbimi bisimilla kanko Aly o noddi Ali noddimi min kaldi o mbimo min de mi arte parti he kala mom neldu mom vidéo jam foof mbimi mi arte parti he garmi noon ko ƴewde to ɓaggi mboɗo liggono président Macky Sall o wi kam bisimilla ma nden woni mbaɗmi lancé makki ndam rek derrière Aly Ngouille Ndiaye on lancement mouvement Sénégal foof yi par ce que président aussi waɗi kam remercier ha wa jogui finde muɗum donc pour widema Aly Ngouille Ndiaye wona hande gondumi e muɗum kankone o haali o hande wona e APR janggo mo e APR donc noon somo e APR minen min mba tan ko wonde APR hay so yalti APR ne peut être min gona e APR mais hande kam to gonɗen ñalawma hande o koye APR gonɗen hande e janggo e ɓaawo janggo kankone kayne omoni hen hande e janggo e ɓaawo janggo par ce que hakkude makko président Macky Sall wona contrat woni hen saka président Macky Sall riwimo tan walla ittimo ɗon o riwa a meeɗi yiide neɗɗo ummo e poste ministre de l' intérieur tan jooɗo taw ala ko waɗi a meeɗi ɗum guila dawa dawi kala kittaɗo oɗo poste ministre wattete poste ministre mais noon ko heddi ko kanko e président Macky Sall hande ɓuuri wondude hakkude mabɓe hay goto heeƴani hen hakkude mabɓe hay goto anda hen e batte min de so mbaɗani hunde feni mbaɗani tan noon to wonno hanke hecci hanke ɗon woni eyyi par ce que sa ƴeewi mairie ji garandi nden pinal ngal heewani mairie ji garandi pinal ngal heewani nden sa ƴeewi kala to président Macky Sall gagni tan ko neɗɗo mum woni maire wona gon ko noon hande noon aduna ko waylo waylo pinal heewi hankanti vraiment laabi ɗi keewi cengɗe ɗe keewi won waɗanoɓe maire ni taw ganda ni holko woni maire hande kala baɗaɗo maire ma commune o yi hen hoore mum par ce que ɓe mbi sa yi ko mbiyata dobin barnoɗo ma sa yi ko ɓowli a dogat sa yi gonnoɗo maire o ne ñiŋe ene wiye foof an sa ari a moƴƴinat donc heddi ko noon ko wonata ko Allah andi min de banggue Bosoya mi suwa taw banggue Bosoyo banggue commune aji amen mi waɗani participé mais hankkandi je vais moɗomi hen ko mbaɗo hen participé mi dañamo leader gonɗo Bosoya mi waɗa participé mi daña leader aussi mi waɗat participé par ce que kala dañɗo wattata koye hoore muɗum wona hande neɗɗo ko dañi foof hande ko leydi mum ɓuran ɗum ko diwan mum ɓuran ɗum ko wuuro mum ɓuran ɗum ko commune mum ɓuran ɗum par ce que min hande titre min Poulel Demba Law to jaam foof hande Bosoyo woni foofam so wi Bosoyo noon premier village département Matam ko Horefonde woni premier département de région de Matam ko Horefonde woni premier village donc min hande ko ɗum woni titre am
sagam hande hoore fonde yo ɓuur aduna fof sagam fof yo commune de hoore fonde o yo ɓuur aduna fof sagam fof yo bosoya ɓuur aduna fof heddi noon ko gueɗe Allah ko Allah gasnata kadi eyi adi fof ko sone yette sone mante ko onon kadi Oumar Doro Koumé kadi adi fof ko teddungal hakkude makko e jinnaɗam o donc so wona ɗum min ngol ɗo komi gandino somi ari mi arno vacances tan mi yiya kadi famille o kadi mi ara kadi waɗa kadi no vacances min fof no mbaɗa arde sukabam tan para mi hoota par ce que ɗo joni semaine prochaine komi koto aɗani sebbiti o hono noddumomi tan bomi ngol ɗo de mataw kam ngol ɗo mi ala émission ngaji o wi kam ko jam an kay somi anduno ɗo tawno waɗi émission janggo komi garo ko hanki min kaldi hande o ari nde kanko no woppi haaju makko e hammu makko fof wawi dañde ɓurɓe Poolel Demba en laabi sappo ɓurɓe ɗumen banggueji ɗi foof yo adde hen ɓurɗe men dañal foof nan ɗo hono ari woppi o ari hande o juuwe ndiyameji fa yettima Keur Massar vraiment Allah jogui jobdi anne kadi ka miñam ka ɓiyam ka fowam kadi Allah min ji ligguey mo mbatta o min ji kadi Sénégal fof ne yeeɓa partout dans le monde yeeɓa wiya tan ko yo Allah ɓeydu yo Allah nawon to jiɗɗon yaade to kadi mboɗo yetta Allah kadi no mbirum toujours mi yetta jinnaɓam ɓe ɗon e gorgolam nan ɗo sehilam bandam hono Siyel Demba Sall e nenam Penda Ali Buri so welama Penda Ali Buri amnata Ali Buri walla Pere Ndiaye hande gonɗo ɗo e galle o kañumne kadi vraiment mboɗo yettamo no fewi joom galle muɗum yetta joom gallam noon hono Ibrahima Ba par ce que gorko mo pullo e keeli kala o gotal dow jeeri hande non nene ko jaaɗo voyage tan c'est vrai ko ɗum waɗi o tawaka kadi mboɗo yetta leader aji ɗi foof mboɗo yetta kadi ministre o hono Aly Ngouille Ndiaye mboɗo yetta joom suudu makko hono Sali Sow ne vraiment machallah omono waɗa social omono waɗa yimɓeɓe te ɗum ni ça n'a rien voir politique par ce que hande to jaten ɗo hande ton onen ɗo ko mbimami ko hande élection ala ko préparation élection ngaji commune te ɗum fof ko hande goto fof kala dañƴo commune mum fayi hande so ministre Aly Ngouille Ndiaye dañi ko Linguére fayi minen somin dañi hande ko Bosoye min payi donc Bosoye naɓe ne poti tinde min ne poti yiide min guideraji Bosoye ɗe poti yiide min poti tinde min par ce que minen somin gari noon somin darima noon min mbi emin kaɓa e mabɓe musat hono musat vraiment musat te kadi min darata ko emin kaɓa e mabɓe par ce que minen foof ko sago jolduɓe laaɓe ko ƴeeŋoyde enen foof kadi hande ko Benno Bokk Yakar minen foof hande ko président Macky Sall min ligganto donc noon leader aji Bosoye ɗi hotoɓe jii tan o wondi koyo wondi yoɓe jeccito min ɓe ganda minen ko hen kadi min jeeya koye Bosoye neɗɗo yo tinam tan yo tin tan min ko tinede jinmi kanko Sali Sow mo mbimami joni alhamdoulillahi o mon ɗo walla foof hoore fonna mbiyanmami ɗo ɓe hande aroɓe ɗo ɓe ko kanko waɗi ɗumen financement lewru foof ne gara ɗo ene ñamlodira e koye mumen ene dokkodira e koye mumen par ce que ko mbiyata ko tan Allah uddata dami foof peut être ɓe jinno dañde ɗum banggueji goɗɗi hono Allah hoddiri koto makko ɗo omono tinni kanko ne Sali Sow ne aɗa ñagane Allah yo Allah ɓeydane jaam par ce que sa dañi jaam tan Poolel Demba Law dañate hoore fon fof kadi hande mboɗo wawi wiide dañat jaam te hay an dañat jaam an kaalo an an Oumar Doro Koumé hay onon dañat jaam non i ɗum kay koye jolfere yayi bañ eyyi kadi ko noon farayseɗaɓe ɗo fof ne calminama jettama vraiment hay goto yejjita kadi mo limi kala juuma hande kadi min dañi toon coordonnateur kesso hono Talla Daf gorko mo Kanel Kannareje Kannañ Mbolel sey Daf anne kadi ko an totta wonno hen ko Ahmed Sarr par ce que neɗɗo foof ne jogui tan to haaɗi hande noon ɓoyan président Macky Sall tottitimo lenggue ɗe to France to kanko noon mo ñagane tan yo jogoro jaam kadi yo Allah hokku hen kadi yimɓe foof kadi nandiral par ce que nandiral woni foof peewal woni foof te kadi politique Sénégal o hande min dey ko mbasiytomi yimɓeɓe yooɓe tinno ɓe ganda wona jawdi waɗata politique ko conviction saɗa yiiɗi Poolel Demba Law hayso ala hay mbuɗu andu tan kadi yiiɗi Poolel Demba Law par ce que conviction jarɗa e makko hono hoto jooɗo tan mbaɗa hoorema no marchandise ni aɗa soode élection yonte tan totteɗa temedɗi temetere temennayyi te kadi so ɓooyini hay goto wawa famdema par ce que ɓe mbiyata ni a yimɓe leader aji paami par ce que hande ummu si aɗa ɗo joni wiye Poolel mboɗo jogui hande temennayyi million adda carte d' identité ji o rutto janggo faye Siyel Demba Sall mbo jogui temedere o rutto faye Oumar Doro Koumé mbo jogui taw ton ko temedere wotere de carte tan jahata keɓaɗa ɗum ko nafanma ko jawdi hay so a rokkama ne dokkireɗa ko ƴeew ko ganduɗa ɗum ɗo ene nafa Sénégal ƴeew ko ganduɗa ɗum ɗo ne moƴƴe Sénégal an politicien o ɓayno mbiɗa walla politique balla yimɓeɓe kamɓene politicien leader aji yoɓe ƴeew ko nafata yimɓeɓe ɓe balla ɗumen saɗa hokka neɗɗo liɗɗi holɗo ɗumen ko awirte yoɓe ƴeew ɓe mballa ɗumen no liggori no dañi no Sali Sow en mbaɗata ni no waɗɓe leader kewne no mbaɗa ɗum dokka yimɓeɓe kalis rewɓe ndehe ñamlodire liggodire hen ƴeewi nan worɓeɓe ne sukaɓe ne jeehe liggo ɗon eyyi ɗum noon Allah jarama on jarama alhamdoulillahi rabbil alamina kadi ha wi tan Allah jarama on jarama ko Poolel Demba Law walla mbiya madame Ba debbo mo hoore fonde Thilo Boumouy Ndiaye kañum hande kadi joddi France kadi kañum hande arnoɗo huccide e Oumar Doro Koumé e Moussiba si sawani e Siyel Demba Sall ne kamɓe foof ɗum noon lalliga ha ñande wonde inchallah on calminama on jurama. Ville Air